weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to arama kene hene caski wande wuno kasga cubalela jarangela ko on waktu yoni ha to madina jayɓe nder galle bañowon jaja e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal législative wonande ɓen CEDEAO kame union africaine tawtornoɓe ɓe kolliti ɗiɗon sumgoji ndewi lawol ala kala ɗo ɓe tini hen a fitinaji ni a caɗele to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi hanki tawtorama ko fate banggue catala tajour o suuti toon konngoni makko o holliti projet ji gonɗe gollede nder leydi ndi kala hay goto jaɓata ko fate banggue tardugol walla ni lelgol a gasde ɗiɗon a projet ji to leydi Mali association tabitala pulago a joɗodima e ñalawma heccenke o hoorejo jagoɗe leydi ndi gam hollirdeɓe mette ko fate banggue caɗele e wargoje lebte batteɗe nder ɓiɓɓe fulɓe to leydi Guinée Conakry pelle daraniɗe haqqe innama aade rima se énergie nde hutorto mbadi gondi ko wona kure e condi yoɓade pittali ɓen a seppoɓe kabruji men manamin ha to Côte d'Ivoire Nigéria ma en jaa to Burkina Faso Benin kame Nigeria Niger ha to RD Congo kame Congo Brazzaville ma en jaa to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena tine tinte kala tinɗo yo tintina mo tinano finoɓe hirnangue bosaya jabɓoɗe jaam ari jaam onon ko bis keso pula dogowo hakkude noksoɗa kami lugsayba hakkude lugsayba kami noksoɗa bis keso pula jaaduɗo jamanu jaƴƴo an tane 16 maɗa joɗoɗa aɗa hisi aɗa hisni bagage ma ha jettoɗa ɗo paaɗa ɗo finoɓe hirnangue bosaya komin mo lugsayba komin mo ganki komin mo jowola komin mo kay hayɗi komin mo nero waalo jaɓɓoɗe bela bis keso pula ɗanle mon newima Alhaji Moustapha Sy ɓurɗandirede ma jiya Sy tambiɗo golle biso kala sa yiɗi jokkodirde makko sofor ngana bawɗo golle moma teyɗo mbatta ko 41 70 65 12 so tawi koto noksot gonɗa aɗa yiɗi jokkodirde bis ya ngara hakkude noksoɗe lugsayba jokkodirta koye Aliou Mboyna Ba 46 02 69 16 walla jokkondira biteɗo Alhassane Sow 46 71 67 09 walla jokkondira e Mouhamed Lugsayba Gorgola 27 05 17 08 musidɓe tedduɓe jokkodirene bis yangara hakkude lugsayba kami noksoɗa caɗele ɗannugal gasi ha laaɓi musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken to koordinore ari ko wallude en e safrude en ha moƴƴi kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkoredinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wulan juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.goreltiya.com ma yi toon kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya. sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mbenma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen. Maître Adama Balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴeewgal baɗɗo tour de monde. Maître Adama Balde wittiyanke Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Afrique l'Est, Austral, Europe e nokkuji ɗi kala holliti witti gande kewɗe kono ha hande gande fulɓe keedi yeeso. Maître Adama Balde laaɓaɗo ƴeewgal laarowo gueɗe cuuɗiɗe leydi ha tentingaluji an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jaama ɗo gonɗa kala so Afrique de l'Ouest so Afrique de l'Est so central so austral ɗo gonɗa hen kala sa jokkodire Maître Adama Balde joni joni keɓa hen ko laaɓi. Maître Adama Balde holliti kala kada ƴeewa ƴeewɗo sa ƴeewdima anduɓe gandal leydi anduɓe ɗo ngaluji cuuɗi an gasowo kanŋe jiilotoɗo ñaaƴe jaama joni joni keɓa hen ko laaɓi. Maître Adama Balde guittowo humre lootowo dañala kumpitiɗo bittuɗo leɗɗe e ladde kala e leydi ha heeɓi hen ko laaɓi. an ɗanniɗo gonɗo e leyɗele Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗa heena so tawi a ronki dañde kayitaji ko wayno séjour walla kayitaji leyɗi gonɗa ɗi Maître Adama Balde holliti ko laaɓade ɗum no feewi sa jokkodire makko o laaranima ngan sagane gasa joni joni haajuma humto ko fate banggue kayitaji ɗe gonɗa kala an jiɗɗo ɗannade kono ne kadi an joguiɗo jawdi darindi aɗa yiiɗi yencinde ɗum ha ɓuura yajje joni joni keɓa hen ko laaɓi. Maître Adama Balde guittowo humre lootowo danayala lootowo dañala gonɗo hande to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗɗani Malibo hakkude hôpital Dalal Jama e nder boulangerie Dabakh Malika sa yiɗi jokkodirde Maître Adama Balde mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe yiilotoɓe ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele mbadden dando faade Maître Adama Balde baɗɗo tour de monde. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe njeslaare tati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawoni yebde nati mon ɓosoje tolowre mon YouTube kala jiɗɗo heɗade kabruji moɗon to YouTube walla kala jiɗɗo yebde nati mum ɓosoje ko weltare ɓiɓɓe fulɓe gollata kala sa yeehi to YouTube sa tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni weltare TV ma yi toon tengade non mbaɗa abonné mbawa hebde kala ko weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe waɗata kala so tawi noon kala audio mo joguinoɗa e nder WhatsApp majjirima so tawi a ruttima toon to weltare TV ma waw heptude ɗum kala hay ko fate banggue audioji men tarihaji annabaɓe e leru korka yawtundu so on tappi weltare TV walla weltare ɓiɓɓe fulɓe on jii toon tengade so ndewidima leppi gonɗi toon ɗi kala ko ɓocciti e téléphone aji mon kala ma on mbawa tawde ɗum tona son mbaɗi abonné kala kadi ko wawi waɗede hen ma taw mon ha e loye mon YouTube gartaten koye kabruji ɗi leydi Sénégal législative gasi ha laaɓi gila ñande alende e nder leydi Sénégal kono noon catal CEDEAO nelaɓe mum yo loydo ko fati banggue ɗin sumgoji e nder leydi Sénégal kame Union Afrique ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no fewi ko fati banggue démocratie mo leydi Sénégal caggal ñalawma sumgoji ɗi kala rewi lawol tinanaka hen fitinaji kala udditi koye waktu mum uddi koye waktu mum ala kala ɗo tina hen pooɗe ndure taw kadi ganduɗa ko fitinaji mantiniɗe no fewi kono noon ɓe jonnani wonande coalition ngaji ɗiɗi ɗi kala mo benno kame yeewi kala foɗodiroɓe moni kala ne hollita ko kañum heedi yeeso ɗon ɗo jencudi ndi suwa tawo yaltude ɗon ɗo jencudi ndi suwa tawo yaltude cattala tambingala sumgoji leydi ndi woni Sénat ɓe kolliti sumgoji ɗi tijja walla mbiyen ni jencudi ndi tijja ha laaɓi ko ɗo e aljuma paaɗo so jomiraɗo haaji moni kala ma andu hono foti jogi se en jeehi ha toon to département mo Podor Abdullahi Dawuda Diallo kame Cheikh Oumar Anne ɓeɗo hen jagorɗe ɗiɗi ɓafti kala ko wonno toon ha laaɓi temedde joyya e nogas e ɗiɗo bureau kala e nder nogas ɗiɗi commune ɓe nawi ha laaɓi benno kam woni ko ari hen yeeso Karim Wadda ɓi gonnoɗo horejo leydi Sénégal woni ɓi maître Abdullahi Wadda gonɗo toon to Qatar holliti weltare mum mawde no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude coalition ngaji ɗiɗi ɗi ko wayno yeewi kame wallu ko Wadda yeewi noon ko Sonko en kame yaadi mum kala caggal nde ɓe mbaddi junggo e faanu gam dañde kewendi toon to suudu sarɗiji no leydi Sénégal kanko Karim Wadda o holliti ɗum ɗo hen ko histoire mawɗo e nder leydi Sénégal sumgoji ko fati banggue sarɗi yankoji waade ni ene gasa taw ko joni meeɗi fuɗɗade mawɗo leydi Sénégal darnude catala koɓe mbiyata agropole ɗum noon ko yidde ustude addoyde kala ko ene wuure caggal leydi ngam ƴellidde ndema taw ko sewo sewo hakkude sukaɓe worɓe kame sukaɓe rewɓe kala ha moni kala dañaɗo tumni wooda ko nafti leydi ndi ngal catal noon nayi janggo lewru ota ko ndena ngal darnate yogay nokkuji ko fati banggue industrie waylude gueɗe ñamateɗe wattude ɗum produit ji bawɗi joɗade ko juuti taw jotto koye magasin uji walla ni e nokkuji jeeyirɗi ha hunde ɓuura wawde ñiibde ɓuuri ko yimɓe gaddoyta e kala saaha produit ji caggal leydi Sénégal wi noon ko Moustapha Diop jagorɗo oɗon fannu ɗum ko ñalawma janggo o ha joni koto Sénégal keddoɗen alliance des syndicats autonomes taw ko hedanɓe santé woni cellal ɓalli de la santé ASAS ɓe kolliti joƴƴindeɓe ko fate banggue ɗereji mabɓe joƴƴindeɓe ko fate banggue ɗereji ɗin ɗereji noon ɓe joƴƴinta ɗum ko yidde yaade ko fate banggue hofgo juuɗe ɗum ko caggal koɓe kaldano guila tan lewru me ha ɗo ala kala ko laati hen
ngam wideɓe yoɓe ɓeydane jebdi mabɓe kadi ɓe dokke logementi timmuɗi ɓe kolliti 16 lewru septembre koɓe jogorɓe yaade hofgo ha capantati goo lewru décembre so tawi ala ko gañi so tawi ala ko gassi hen yaaɓe hofgo mumen ko sene o tambiɓe diƴƴe jarateɗe e nder leydi ndi kamɓe syndicat ji mabɓe ɗe balɗe kala ɓe gonno koye hofgo kono ɓe kolliti ɓayde ala ko gasi ɓe pelliti ñande 6 nduɗa hen lewru ndu gonɗen woni ha set paaɗo yaadeɓe ko fati banggue yaadu jaam ko wiyete mars yaadeɓe yaadu jaam woni seppudeɓe taw seppo noon ko wullitade yiddeɓe ko ɓeydanede gurdam mabɓe moƴƴama e hokkede fodde mabɓe e gollal ngal ɓe gollata ngala tojjurbela ko tana musɗo Moussa Kone ko suka jaranoɗo e duuɓi nogas pettannoɗo bale kala saha kono kadi woni golle mum ko dognude moto mo hinde Jakarta wadde ɗum no comme taxi ni so yiha kikiɗe ari gara moto mum yaha noon softinoya ɓandu mum to banggal coftel ɓallu ñande heccanki nde saga 17 heures ɗon ɗo fettanno ɓal ko ɗon tan yani ndeke heddodaki e wonki mum taw hay goto memani ɗum ko wiyete ko tan taw jomum gayni weltare TV ne nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe holko kewi toon to Ziguinchor ko fate banggue ɗiɗo hen simgoji jewtuɗi ha hande gontuɗi kacitari walla ni ɗaccal buduk badaga e goddi yimɓe kala mo jiiɗa nana morsido ne ronki yo ɓenno yaltata ɓennata ɗon ɗo jencuɗi ndi yaltani ha laaɓi Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno hanki Guy Marius Sagna e yimɓe muɗum ɓe mbaɗi holɗum meeting ina wayno eɓe jetta yew askan eɓe jetta Guy Marius Sagna e wonde muɗum nde wonno kamɓe yew askan député ji 5 goni ɗo henna kanko Guy Marius Sagna e Mariam Cissé ko kamɓe jeehi assemblée Bignona ko député ji 2 to e usuy député goto ɗum woni koɓe dañi woni député ji 5 kamɓe gañi ga en holɗum capital o e département o kanko Guy Marius Sagna noon o wi so yeehi assemblée omo haalanaɓe hanki o wi probléme gonɗo toon solidarité o ɗum ittat ɗum ha laaɓa goo o wi isinaji uddiɗi ɗo e nder Ziguinchor so yeehi isinaji ɗi uddittu o wi guese donkuɗe remede ga henna ɗe so yeehi ɗum fof watta remede kanko Guy Marius Sagna o wi sukaɓe ɓe galano golle mabɓe dañ golle o wi laabi ɗi pewani ɗo ɗi mbaɗi pewne o wi kuura e ndiyam ma heew Abdoulaye Bodia on noon ko député woni laabi 2 assemblée o wi Guy Marius Sagna anda ko haalata ko yo andu holɗum député ala ko wawi wadde wawi ko haalde kono wawa wadde ko haali ɗo ko pop ala hen ko jogori wadde ala hen kadi ko wawi kadi ɗum wona rôle député wona liggotoɗo député woni toon ko ne waɗa defande so tawi hunde addama moƴƴani e leydi ndi walla moƴƴani e département mum wawa salade o wi aɗa salo jaaɓe aɗa salo ko calɗa ko ɓenna o wi an kay mbawɗa woyta tan so tawi ministére ari kaala ministére ne wawi wadde ina wawi wasde wadde ɗum noon yo andu noon eɓe jamiramo so yeehi toon hotoɓe mbadde assemblée ɗanagol walla wonde toon eɓe ƴettodira ala ɗum wona rôle assemblée yoɓe ƴeew kala ko moƴƴi leydi ndi ɓe mbawa wata ƴeewde so loi ari ene ɓenna ɓe ganda ɗum ne moƴƴi yo ɓennu hotoɓe ƴeew koɓe opposé hotoɓe ƴeew haydara so tawi loi o moƴƴani yoɓe mbad defande ɓe calo ɗum noon omo yamiraɓe ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗum ɗo foɗo e radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Saar e dennagal hettoɓe Weltare TV yallo ken walde jaam. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio et télé Weltare bibbe fulɓe ando diine ma. Amadou Ishaga Kebe golle man jooɗi peewi so en gewi toon to Ziguinchor leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie
Mohamed Sheikh Al Qazwani hanki tawtorama ɗum noon ko cetal tajura ko sono suuti konngudi makko ngam hollidemo wonande projet ji gonɗe gollede e nder leydi ndi kala lelɗi gasde ɗon ɗo happu mumen gasimo rokkono wonata hunde jaɓande nder leydi ndi kala dokkaɗo gollal so tawi ka wiyama gollal ngal ko lewru walla ni ko lebbi ɗiɗi ko hittande so tawi tan happo yonti ya taw ko mbatta ko gasi so tawi gasani wonata hunde jaɓatede nder leydi ndi saabu leydi foti ko ɓosday golle kono wona tan golle jomen keɓa hen gaynata goppata teni kadi ko dokka ko gayni dutto kadi ne mbiya koppereje ngala kono ɗum konon kanko mawɗo leydi ndi wa arte jarde wonande tajur o holliti ko cetal ɓurgal wawde gollade hande o nder leydi Mauritanie ngam riwtude basale ɓattade ɓesgu leydi ndi ha moni kala wawa tinde hen hoore mum kono kadi kanko mawɗo leydi Mauritanie o holliti o yamiri wonande o waggini jagorɗo cellal ɓalli nde ɓurata rokkude wonande assurance maladie ɓena ɓurɓe ñoolede famɗuɓe doole no fewi ha jomen mbawa safrade warti kadi yaññade golle kewɗe gonɗe waɗede nder leydi ndi gila to banggue ndema e wadde barasuji e nder leydi ndi ha tenti kadi mahatade woni école aji kam yoga e nder centre aji to banggue santé cellal ɓalli e fewnidde yoga e gueɗe kewɗe kala nde jomumen tambiɓe ɗeɗon golle nde ɓurata yaccade haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude ɓiɓɓe leydi ndi ganda laamu ngu ko woni e dow muɗuma to Mauritanie keddoɗena joni jagorɗo Mauritanie jeeygu hollitti jaggi wonande koɗo goto joguiɗo yeyirde mum nden yeyirde kadi uddama ɗum koɗon ɗo yeyanno tew port ɗum noon ko tew bamɗi tugue ɗum noon koko haɗa taw kadi aldaye e yamirore kanko noon wonawama yeeso lawol ko wona ɗum ko yeyirde makko nde uddama kanko noon ko koɗo e nder leydi Mauritanie so wiyama koɗo tan ko étranger gurɗo e nder leydi ndi wona jibinande leydi ndi ko wona ɗum ko holliti nebama ɓoyani ko nanggano ɗon taw kadi nebam ɗam ko olive kono kadi happu mum koko gasno ha laaɓi ne fewnitta ne watta happu keso taw ganduɗa sa ñamiɗam nebam ne wawi rokkudema caɗele goɗɗe kala gouvernement mo Mauritanie jagorɗo finance sifi hakkude mum e agence française goto ɗum noon ko fati banggue wallidde basse e ɓamtade gueɗe développement ɓamtoje ɓesguji finoɓe e nder basse o hoore mum kene tolno e 380 millions koppereji uguye kiɗɗo o ɗum noon ko nokku moɓe mbiyata Bukadum kame Adel Bagro ne tawi nder état mo hawdila sharqi gam wallidde finoɓe toon ɓe ko fati banggue gueɗe ɓamtoje nokku o taw jomumen jaltani nokku o taw ne mbawi hebde kisal mumen to banggue guura e gurdama timmuɗam taw jewitake hay goto ha joni to Mauritanie keddoɗena campagne ko fate banggue ustude dogdo ɓurtude ɓen dognoɓe otoji e nder Nouakchott ha e nder leydi ndi kala e lawɗinde jomumen nde kaɓɓata sentiraji wonande on dognowo oɗon oto haɓɓa sentir so tawi wonko kewi taw jomuma ene haaɗa ɗo foti haadde ɗo taw kadi gueɗe goɗɗe mbawata dañede hen jagorɗo yangara mo leydi Mauritanie holliti yidde muma ko ɗo e hitande ujunnaje 2024 e wiide mawɗo leydi ndi kala temedere ustude hen 50 so tawi ko accident ɗum noon oɗo saaha ko jertinde yimɓeɓe nde ɓe dograta seesa ɓe dogra jaam jaam nde tawno fulɓe mbi yaadu jaam jaam hattama yettade ɓe jehini haɓe mbi baɗɗiɗo mbabba ko jaam yahata nde tawno yarata ko goho ɗiɗi tati hewani wadde accident so wona taw naati koye gaska ha joni koto Mauritanie keddoɗena to Mauritanie jeeten ko toon to Bagro woni Adela Bagro jaggama toon suka gorko goto on suka gorko noon wo tuma ko yandemo e cukalel dewel jaarowel e duuɓi 11 caggal nde wo nanga wo yeddi ɗum police yamiri gueɗon cukalel dewel yo jinna mum naw ɗum toon to suudu safar nde nawa toon tawa gorko yettima guelɗon cukalel ɗum jeeyi sababu subaka hande alarba o darima yeeso procureur toon to tribunal mo nema ngam ƴettude visa makko faade darmitoyademo toon to kaso caggal nde o fuɗɗino wiide omo darmito e guel ɗon cukalela équipe ganduɗa tawassul équipe parlementaire nde tawassul ɓe kolliti erago mabɓe faade laamu leydi ndi nde artirta ko fate banggue kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi kalano ɓiɓɓe leydi ndi kene nana e nder golle leydi Mauritanie kono ne kadi ɓe erima wonande laamu ngu nde ɓurata wallude ɓen yoloraɓe
gilay galleji mumen ha mbasi en geɗe kewɗe ganda ha hande hewɓe mabɓe cuwata hebde balle giwɗe e laamu ngu tede kadi ɓe padi aɓe cabbi nde laamu ngu ɓeydata darde mum e nokkuji tuɗoji diƴƴe beele wawde faabade ɓesguji Mauritanie kala kono kadi ɓe kolliti eradeɓe laamu ngu kamɓe ta wassula ko landal lundo gam hollirde laamu ngu nde ustata coggoji ko fate banggue carburant hande ɓurɗi serde e ndega leydi Mauritanie wuro Chami jaggama toon groupe wuyɓe ɓen wuyɓe noon caggal nde ɓe nanga ɓe guijama guijale mawɗe no fewi kono ɓe jaɓano haalde ɓe jeddu tan ha mimi leydi kamɓe noon ɓe dartodi ko wujjude gueloɗi noon ko caggal nde ɓe nawa to tribunal mo dehle mo noddibo ko toon ɓe qirli kamɓe mbaɗi ngalɗon badala teskama e nder lebbi nayyi ɓe mbari kene tolno e capanɗe jeetate ɗiɗi ngeloɓa ɗum woni ko temum ñama toon to Chami e ko taari ɗum kala kono kadi hollitama won woɗɓe ɓeɓe kaali inɗe mumen ɓe noon jiitaka ko dogɓe ko waɗɓe e ladde ɗum noon ɗeɗo balɗe won cosoho goto dogine ari ɗo henna ya taw wona e ɓen o jeeya ha joni to Mauritanie keddoɗen jeeyeten koto wuuro Buhay Data tonne kadi ko seppoji mawɗi mbaɗi toon ñalawma hanki o ɓen seppannoɓe noon ɓe ceppanno ko seppo jamma caggal noon wattidi ko wadde jagle mawɗe no fewi kene wottolno yimɓe jeeyo nangama hen kamɓe noon ɓe gullitano ko ndiyam gam wideɓe jarateɗam ala e nder nokku mabɓe kono ɓe kaɗani ɗo ɓe ponno hadde ɗo tan sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali association tabitala pulago e gardugol monsieur Abou Diallo ɓe joɗodima ñande goo lewru uta ɗum noon ko ñande altina jawtuɗo heno hoorejo jagoɗo leydi Mali woni Chokela Kogala Mayiga ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi tabitala pulago holliti yo nani jangoji batteɗe fulɓe kono ne kadi kala saaha ƴiƴije lebte batteɗe mabɓe kala ɓe kaali hen toɓɓe jaƴƴe no fewi kona ɗum ko noon kanko hoorejo jagoɗo leydi ndi wo holliti kankone o yonnani ɗum kono kadi tabita pulago e hoore mum yonnani kadi jangoji batteɗi e koninkoɓe leydi ndi kono noon kanko on hoore jago leydi o holliti mette mabɓe faade wargoji batteɗi kono kadi wona e fulɓe tan hande kala leƴƴi tawiteɗi nder leydi Mali ne dañi caɗele hono ɗe fulɓe dañi ɗe o holliti noon wona fulɓe kala goni jihadiste en wona jihadiste en kala goni fulɓe kono kadi maɓe dar hen darde tinde ha ɓuura sembollinde jayde Mali actine hollitiri hay 6 avril ɓe dañino jooɗodade autorité aéroportiére malienne jamiri walla nde compagne arienne nde SAS nde ittata ha laaɓa wonde sembeji hoɓɓe taweteɗi to bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu wi Mali acti ɗo tan e balɗe tati nde ɓen jaltata ha laaɓa nokku mumen jalta leydi Mali ɗum ko caggal ñande 10 lewru mayno nde jagga kene tolno capanɗe nayo e jeenayo koninke mo leydi Côte d'Ivoire ɓe laamu leydi Mali tuumi natiri leydi ndi no comme mercenaire en ɓe keɓani manda holko saabi ɓen ne gardandani e nder leydi ndi ɗum noon holliti ɗum ko jayde Mali acte ha joni to leydi Mali keddoɗen gaten koye mandade are baɗanoɗo e timona non kay Hubert non kay Hubert Coulibaly gonnoɗo jagorɗo kono e nder leydi Mali laamu Ibrahim Boubacar Keita kankone wayalti e deƴƴere makko holliti so tawi tribunal ñaawo mo leydi Mali holliti koyo nangue kalɗo yiya kanko suuɗaki tene kadi omo andi kala nde loska tawitake e makko ko tuuma e mum ko jagorgal makko ngal hay fistina o meeɗa egginde hen e nder mbadi gondi Abdelmajid Tabouna hoorejo leydi Algérie erima la junte militaire laamu leydi Mali nde juɓɓinta sumgoji e nder leydi ndi dokkira konngol ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓuri heptinede mamin dokku mon sumgoji ko ɓuri yawde beele laamu ngoni arta e juuɗe civil en hande noon watti balɗe tati jonde sifande Alger hitande ujunaje ɗe 15 jam e nder leydi Mali wonande ɗen pelle joguitiɗe armeje nder leydi ndi kala o holliti nden sifande jonɗeli keewi yo gas hankadini moni kala anda ɗo fawi koyɗe muɗuma sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry mardi hanki woni talata hanki o ɗiɗi lewru ota 11 international
darniɓe fodde haqqe innama adeni wonde Amnesty International ɓe erima CNRD walande genti militaire nde mbawata hutorade mbadi gondi so wona tan kala ceppuɗo ko kure kewi sokkede mumen bete ɓe mbawa hutorade systéme goɗɗo ko wona tan hutorade kure ƴiƴam rufa yimɓe mbare taw koye seppoji seppo jam yamiwo taw kadi ko seppoji bannoɗi nogas e jeetati nogas e jeenayyi ha yimɓe joyo mbasi hen pittali mumena ɓen seppunoɓe hewɓe nangganoɓe darinoɓe hanke yeeso tribunal mo disini ɓenne kadi ɗaccitama kooti so wona ɓen ardinoɓe ɗiɗon seppoji imam juma mawɗo mo fayi sala mo Konakiri woni alhaji Mamadou Salihu Camara kanko on imam mawɗo no feewi o holliti mette makko kala saha so seppoji mbaɗi so tawi wonani won piyaɗo kural wasi en fittano mum ɓernde makko ne bona omo ronka ɗanade o felliti hollude ma o haalde colonel Mamadi Doumbouya ɗeɗo hen gueɗe nde dartoto e nder leydi Guinée ha laaɓa kalde seppo waɗi tan ma dañ joɓaɗo fittanum taw ko kural jeeyi on sababu to Côte d'Ivoire oɗo saha yiɗa ko jam e kisal ɗum ko caggal jonde hakkude Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi kame gonnoɗo hoorejo leydi ndi Laurent Gbagbo kame gonnoɗo kadi hoorejo leydi Côte d'Ivoire ari kona beje nden jonde noon ko wanno ko 14 lewru maydu ɗo ndu hande noon batu jagoɗe kikiɗe ma lawɗine ko fate banggue bismedeɓe ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru taw koye manditare leydi Côte d'Ivoire hitande kene tolnoy duuɓi 60 mawninde manditare muɗum bismedeɓe hen beele kadi leydi ndi ne ɓuura wonde jaam to banggue dawrugol muɗum Niger Mohamed Bazoum hoorejo leydi ndi bismima gardiɗo Barkhane commanda kesso taw ko biyeteɗo Birno Baraza on noon oɗo saaha toɗɗaɗo kene woni joni yontere hankiɓe joɗodima to Niger kanko on commanda kesso gardiɗo Barkhane konin koɓe leydi France o holliti weltare makko mawde no fewi ɗo lamɗo leydi Niger bismi lamɗo leydi Niger bismi walande konin koɓe Barkhane ko wona ɗum koyɗe gandi Niger waɗino seppoji gulɗi jaw ha ganduɗa waɗino hen wasa pittali men ɗum konde convoi goto konin koɓe leydi France jinno yaade toon to leydi Mali ko wona ɗum ko kanko on hoorejo leydi Niger Mohamed Bazoum tawiteɗo gila hanki to nokku biyeteɗo Tilaberi caggal nden kay kisala ɓeydede toon gam waddemo toon manditare leydi ndi finoɓe toon ɓe kolliti weltare mumen mawde no fewi to Burkina Faso jagorɗo Yero Boli erima ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo saaha nde gonata caggal armée leydi ndi kala hen bawɗo tawtoyde armée leydi ndi nde tawtata armée leydi ndi kamɓe kala ɓe ndenda miijo e fandare gam addude jaam e nder leydi mabɓe ko wona ɗum ko erima finoɓe leydi ndi rewɓe worɓe kala moni kala ɗo woni ɗo nde wawata ɓeydude jaam e nder ɓernde mum wallita koninkoɓe leydi ndi ɗum ko caggal yontere yawtunde nde jagoɗo rewɓe kame sukaɓe holliti goƴa leydi Burkina ɗo saaha mo gonen ko teskede rewɓe hewɓe tawtoyde wonande ɓen joguitiɓe armée ji communiqué état majeur armée leydi ndi ñande goo lewru août ko frappe goto armée leydi ndi wanno e nokku biyeteɗo Obingwa nokku biyeteɗo Obiango e nder leydi ndi e nokku biyeteɗo Bunu ne tawe nokku biyeteɗo Bunu ne tawe nder leydi ndi armée air leydi ndi bombino toon kono kadi nder bombardement ɓe kollitino ɓe nangui walla ɓe joɓima pittali ɓen joguitiɓe armée ji kewɗi kono kadi pittali jambour en hewɓe taweteɓe nder diwan o mbasi hen pittali men armée leydi ndi noon udditi hen losko yañgo no fewi gam yurnitade nden fiyande nonde yaruno to bene gam artirde jaam e nder ɓiɓɓe leydi ndi kala ha politique leydi ndi wonta jaam caggal duuɓi 6 hakkude Patrice Tala hoorejo leydi ndi kam e ɓen dawriyankoɓe taweteɓe hen ko jamdi tindi wonno ɗum noon guila hitande ujunnaje ɗe 16 ɓe tawtoranoka yuɓɓingol manditare leydi ndi ñalawma heccanki o goo lewru août ko mawninde manditare leydi Benin duuɓi 62 teskama e nder tribunal sogolo gonnoɗo hoorejo leydi Benin ko noon kadi bonni yaya gonnoɗo hoorejo leydi Benin guila hitande ujunnaje 16 ɓe mbayri nandirde hoorejo leydi ndi kono teskama ɗeɗo hen balɗe
e lebe ngarti e mbadi beldal kame wala délégation de la Ligue musulmane yillo yima to Nigeria e garde-gola directeur général Mohamed Al Juawu ɓe jettima to Nigeria ngam yillo yade kan doga molto en taweteɗo to nokku biteɗo bama kame nokku biteɗo gubiyo ɗi nokkuji kala sukaɓe hewɓe binditnoma listeji ko fati banggue finance tawon finance iwata koye ligue musulmane woni fedde julɓe yiɗɓe wallude finoɓe toon ɓe guilay safara ha e jangde ha e gueɗe kewɗe kala gam yilloyade toon ƴewde ɗen balle noɗe jaaruno RD Congo ɗum ko caggal leydi Mali nde riwno porte parole taw ganduɗa ko ministre mo loni kena boye hittande joni ko leydi Congo yamiri wonande porte parole MONUSCO mo loni taweteɗe nder leydi mum ɗo e balɗe tati nde yaltata leydi mum Congo Brazzaville sumgoji bannoɗi toon ñande alet jawtuɗo taw ko sumgoji sarɗiyankoji gasi ha laaɓi sasun gueso kam nawi kala ko ɓuuri hewde e nder joɗorde toon to sud sarɗeji leydi ndi États-Unis d'Amérique hakkude mum Chine oɗo saaha tekkere ɓeydima lubde hakkude mabɓe ɗum ko caggal jillo gardiɗo sarɗiyankoɓe to chambre États-Unis d'Amérique woni Nancy Pelosi caggal nde waɗi jillu makko hanki toon to Taiwan noon Sin hollitino ko ɓernde mum woto Amérique naɓe jillo toon so tawi ne jiiɗi jamma hanki kikiɗe noon laana makko jippima toon kono wona ɓoyde toon no feewi laana makko iwi toon gam fatude nokku goɗɗo kono kadi hollitama no wiri jagorɗo konu mo leydi Chine ɓe gaddi arme mabɓe kewɗo sara maayo mo Taiwan so tawi kay ala ko gasi koɓe yanoɓe ɗiɗo nokkuji kono ɗum ko noon wonande on gardiɗo sarɗiyankoɓe mo leydi Amérique holliti jillu mum to Taiwan haydara ala ko bonnanta leydi Chine addimo toon tan ko leydi Taiwan oɗo saha woni koye démocratie leydi Amérique yiɗi ko gollodirde e ɓen finoɓe e nder ndiɗon leydi Taiwan ko wona ɗum konon Pékin holliti Amérique woto fijir jeygue caggal Russie kame Ukraine oɗo saha hulana ko yataw jontitere ɓurde bonde jogorani wontude hakkude Chine kame Taiwan ha joni toon to Chine keddoɗen jagoɗo mo leydi Chine ɓe kolliti ɓe keeɓi subaka hande o atanta jangu waɗi ɗum ko gorko murniɗo woni tan cudduɗo yeeso mum moɓe tuumine jogui duuɓi 49 o waɗi jangu ngu noon koye nder centre jardin mo sukaɓe tato mbasi en pittali men jeegomo gañimi hen caggal nde o dogi oɗo saaha police ene yiilomo to Brésil sukaɓe ɗiɗo ferruji ɗiɗi kolodirnoɓe koɓe mbiyata siyama noon woni kolodirɓe ɓalli ɗi koko natodiri kono ɓe jogui ko koye ɗiɗi ɗe kala ceŋi koye nder ɓandu woturu tene kadi aɓe kaala aɓe jiidira koɓe ñaami kala natata koye nder mabɓe kamɓe noon ɓe ceerdama e ballal ɓen doctoreɓe hen goto mabɓe biyeteɗo Bernardo kame goɗɗo biyeteɗo Arthur Lima ɓe mbawi serdede e nder waktuji 27 waktu kene tolno tan ñalawma pawɗo waktuji seeɗa ɗum woni koɓe ceerda oɗo sahan hollitama hen weltare mawde no fewi to banggue safara leydi Brésil ene ɓuuri ƴellitade to leydi France. Marie Le Pen parlementaire mo sud sarɗeji ndo leydi France hanki erima hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron nde oɗo saaha accata kala kene wiye sanction baɗaɗo e nder leydi Russie ha tenti to banggue Europe ɗum noon koko jogori wontande jontitere mawde wonande leydi France to banggue caɗele gaz yiddeɓe ko leydi France nde ittata yowre nde wi ene yowa leydi Russie taw saabi ɗuma ko hare hakkude Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.